بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe min calmini on min juurima min calmini ceerno men jinnaɗo men ceerno Ahmad Tijani Alpha Mouhamadou Souleymani Ba ɗo e ka haydi eɗen goni e galle men Samassa lewru ɓaleɓe ene yaare balle jeeɗiɗi hande ko aset ñalawma aset lewru ɓaleɓe ene yaare balle jeeɗiɗi eɗen ɗo noon jodde makko eɗen lewru korka ne yaare balle jeeɗiɗi eɗen ɗo noon jodde makko eɗen kuccire makko omo jokkana en jewte l'islam ɗe hewno jokkande en kala saha ceerno min calmini min juurima. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi salmitimama e ko calminɗami ko mi salmini dendagal bandiraɓe calminɗaɓe e dow salminago mago. Naam. Mi wiɓe kala ko wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Eɗen ñaago Allah tedduɗo toɗo e moƴƴere makko nde yo waɗan en jam. Naam. Yo lenguiɗen jam yo languiɗen moƴƴere yo ɓeyden en moƴƴere yo ɓeyden yidde faade e makko. Kanko jawmiraɗo tedduɗo toɗo yo ɓeyden en yidde faade e makko e faade e tagore makko e faade e ko tagi e ko yamiri. Yo ɓeyden yidde faade e gollude ko o yamiri yo ɓeyden yidde faade e gollude ko o yamiri woppude ko o haɗi kanko jomiraɗo tedduɗo toɗo yo ɓeyden en gilli faade e ko o yiɗi golle en golliren noon yo ɓeyden en kadi woɗɗitade e ko añi ɓeyden woɗɗitade ɗum e ko añi yo ɓeyden en kadi gañgu faade e ɗum ha yowmal qiyamati yo denɗo musibbaji beewji ɗi yo waɗen en sutura yo waɗen en dañal e daɗal e naftorade oɗo diine l'islam e wurde oɗo diine l'islam e maayde oɗo diine l'islam taw golli koko diine l'islam yamiri taw golli koko diine l'islam o yamiri ko yo Allah wurtu ene ɗum gollude ko diine l'islam o yamiri taw en golliran ɗum yiyango en golliran ɗum ɓuri en golliran ɗum jibinande en golliran ɗum ngalu en golliran ɗum tan pour gandal ala golliri ɗum tan ko Allah lillahi fillahi billahi lillahi ilallah ha yawmal qiyamati ko ɗum tan gollirte goɗɗum ala wona ɗum ko gollirtake haali tan Allah haali tan gonga Allah oɗo rewi fo haali tan sériyaji ɗi kaali tan ha yawma dini ko Allah waɗi kayum jeeyi e deftere makko teddun tawde ala jangtande nde ala luural nde wa ma khalaqtul jinna wal insa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni demo wa ma min tagirta wa ma khalaqtu mi tagirani wana min tagirta wa ma khalaqtul jinna min tagirani kadi min tagirta yimɓe ɓe e jinneji ɗi hay hunde so wona haɓe ganda ko e joomaɓe ko min jeeɓi ko min tan hani rewede gonga goto goɗɗo ala min tan hani rewrede gonga wona hirsanede golodi no sanamuji ɗi ni walla laata wattede wala min goto hani tan rewrede e gonga ma uridu ma mi muuyani wona mbaɗa muuya e maɓɓe kene ñaame walla kene yare walla kene suɗore walla fof mbaɗa jogui ma uridu an yutimuni mi heydata mi hoɗata mi ɗamta saka mi taggiraɓe haɓe jarnami walla haɓe ñamminami walla haɓe koltinami bal inna allah o jangtiɗɗo hoore mum wo woni hoore razzaku kanko woni garsiginowo dendagal kene arsigi ne fof e kene hani arsigi e garsigi te fof kanko arsigi kede kanko ne joom sembe tedduɗo tawde tekkuɗo o gandun ɗum Allah tagirta yimɓeɓe illa so wona haɓe ndawa ɗum noon juuɗo beeɗo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu so tawi o felliti ɓirrade hakkude makko e Allah kañum woni joom makko tedduɗo tawɗo ala ko ɓiroto goɗɗum ko wona Allah ala ko waɗata goɗɗum so wona taw koye fawi koye ɓirrade makko e Allah nde ko Allah woni dokkowomo woni kaɗowomo woni ñamminowomo woni jarnowomo ko alda ittude longere waɗa e hunuko
nam ala o hokkirima kay sababuji ɗi yandaruy ko ida qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah nam caggal nde ngayn ɗon wadde de mon hakkunam e moɗon jeehe e leydi he ndaare ɓuri Allah ne heeɓi nam ɓuri Allah ndaare ko suurma ndaare ko suurat ma ndaare ko nafat ma ɗo keɓɗa e no keɓirɗa so leggal jorngal keɓɗa andi arsugue ma ene hen ƴeew nam so haari yorde keɓɗa andi arsugue ma ene hen ƴeew kala ko mbawɗa wadde so tawi ko garaji maɗa aɗa saña ƴeew ko Allah ene hokkuma ene surduma hen nam wona yejjide neɗɗo o Allah wona wadde huude de kañum woni Allah wona wadde huude de kañum tan goodi so heɓaade tan wonata walla Allah dokkuɗo kay rokki nam o rokkima hattan o rokkima sembe rokkima haqqille ɗo e ɗo geɗe fof mo wawno hadde mo ɗum taw mo ñamminma no yarma gona tan haldu aman nasiru mbaya ɗum ngulgo waɗata ngilgo wayete tan a dawata hirrata neɗɗo yo so tawi filliti wiide ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasuluhu o jabbilanima ngol ɗo konngol andi ngol ɗo konngol sakano nde o jibina e ngol ɗo konngol ala ko waɗata e aduna ha e gurdam makko ha o yejjeta ko Allah woni joom makko nam abada Allah ɓuri ɗum maccuɗo Allah one kay joom nden ɗon fimde o one kadi ɓuri ɗum ala abada o famɗinta kadi tagore nde Allah teddini nam o famɗinta kadi ko Allah teddini e tagore muɗum he saka noon annabi sallllahu alayhi wa sallam o famɗintare kay ko nelaɗo sa sallam kañum hoore muɗum teddini yamiri nam somo rokkanno ko alda e ñagunde tan taw ñamde e yardu ala hen o waɗa annabi makko o wiɗiri ni saabu on wi min mi wona hono no moɗon ni ñaame jare dese oɗon kora ɗon taƴa oɗon yuula oɗon pofto gande ko min mbaɗa waala to joomam abitu enda rabbi yuɗi moni wasqi ni ko Allah nela sallam goddayi ɗum nam an goɗɗo kay sa dadaki poftul maɗa walla a wakkaki jambil maɗa walla aɗa jimani alluwel maɗa aɗa dabo hay huude ala ko Allah waɗantuma asaɗa wawi tan jeeɗa nam a wona annabi sallam a wona annabi jogoɗa wonde annabi a dartat sababuji paaɗe e Allah a dartat kene yettinma faade Allah dartata ɗum koy koye tagore makko he caggal nde irriɗa ko goto nam haqqirrima ko goto ko heddi ko fof dartata koye tagore makko hede keɓa yettade mo de keɓa weluyo makko so a dartani e tagore makko ala fof de keɓata malaɗo keɓata weluyo makko nam abada kanko ñamminta yarnata warata wurdata hokkata hay kanko hokkata fof kono ñere paɗɗa ha o wima nda debbo anani alkhayri taw wona aljanna to lakata to a maydata surga ko ande mayɗa fof nam Allah hokkata ko Allah hokkata kala mo Allah hokkani debbo kala mo yimɓe dokkani debbo Allah hokkata debbo ko Allah hokkata rewɓe ko Allah hokkata nam kono alay sago jahato joom rewɓe jibinɓe rewɓe de ɗo hokki rewɓe ɓe waɗi toon o waɗani mo juɗɗa yimo baba o waɗani kawma o waɗani jaate o waɗani jatan jaate haydara o waɗani ɓen o waɗi koye jambureɓe ya yumma jibinani ɓe yo bama ya toon yo bama yan toon heɓata ko Allah hokkata kono rewɓe kay ala wona gon sa yanto bamu rewɓe walla ko nandi hen ala a heɓata bama heɓata nam ko Allah hokkata fala budde sa ari e jibinɓe rewɓe ne kadi a ñagoto wona ɓingu moƴƴago ma wona fayidago ma wona lawma hay dara ko ɗum a ñagoto kay mbaɗa yiɗi teppe duufi wona ɗandi Allah jooɗa debbo taw maɗo jawa salloto maɗi bonde holma juuɗo Allah haali mbaɗe sababu no joppiniri e deftere makko teddude jangtande ala luural o totti annabi sallallahu alaihi wasallam o totti ɗum geɗe muɗum fof ha laaɓi caggal nde gasi wonde tan neɗɗo waɗa kadi annabi sallallahu alaihi wasallam dendagal geɗe muɗum fof ko yo wuur e wottirindemo eko wottirindemo ko yo wuur e rewde kadi eko fonno rewde ko so tawi noon belam ɗemgago yeehi ha eɓe wiya Cheikh Tidiane Sarif radiallahu taala anhu kañum addi luural e to e ga addi luural Mali addi ceerudal ndekene Allah sallam kan addi luural makka wal gadi on luural kanko addi luural walla wona o tawi ɗon tema tati ceɓan jagum sanam wiya fof ko Allah ji iso ari faltimo wi ko Allah goto ko woni goppe haalde ko on ganda goppe haalde kene waɗanno musibbaji goppe haalde ko oɗon jaabe mettuno goppe haalde ko oɗon jaabo ene nawa one kufru walla keefiru
wana teskade yimɓe woɗɓe ɓe kalata ko anɓe annabi sallam kala jamma yalo so kiiɗi ene mbaɗa ene ɗayna on kaga ko on jinnaka kono oɗon jinnakake janani oɗon kaga ko on jinnaka kono oɗon jinnakake jana ko yidde on kako jannon addade on yawade leƴƴi moɗon addade on yawade koye moɗon addade on wiide on ceefita serɓe moɗon addade on wiide oɗon ceefita lamɓe moɗon addade on ceefide oɗon ceefita mawnira moɗon e babira moɗon oɗon ceefita ɗum on kaga ko on jinnaka kono oɗon jinnaka kon jana noon yinnede kakil janel addanta joom haalde ko wawa e haalde ko anda e haalde kene luura yimɓe to tawi ko Cheikh Tidiane addi bone Mali addi luural Mali nelal sallam addi luural makka guitte walla goppe ɗiɗo haalaji ɗiɗo pucci paccaji ala alhamdulillah rabbil alamin oɗon fotankoɓe kala ɗo jaaɗon mbeyne e juuɓe meɗen dow ko Allah rokki on ɓural ngal on jii dendagal seeɗen ɓe fuutankoɓe walliyaɓe wonɓe hen ɓe wiyeteɓe hande walla waɗataɓe jangga e ñolam jamma e ñolam so kiiɗe ala ko ɓe jeehi sowona Allah ala ko ɓe jahata sowona Allah ala ko ɓe kalata sowona Allah hay e ɗemgal ngal ɗo pulaar koɓe jangi aɗa koɓe jangi fof ɓe jangi haɓe gayni ɓe dutti ɓe mbaɗi jimɗi e ɗemgal pulaar ngal jimɗi ɗi noɗe potiri kala baɗɗo hen yimre ala hen fof ko guittata jimol gotol walla konngol gotol mbiya ɗum laaɓani walla ala seri walla mbiya ko siri seerema meɗen yimɓe pulaar ɓe mbi mi alhamdulillah rabbil on janneɗo yeehi ɗo koyti arti waɗa yimri pulaar on janneɗo yo Arabie Saoudite e ata waɗi ko pulaar on jani yetnaɗo yo Foundiougne ata waɗi yimre pulaar bal waɗɓe jimɓe pulaar ɓe mbaɗi koye sharia kadi mbaɗi koye pulaar kadi koye Fuuta jangi jahani hay nokku alhamdulillah rabbil alamin haydara ɗo e Fuuta jangi ha gasni jahani hay nokku goto jiggoya kadi gueɗe goɗɗe hay hunde kono jimɗe muɗumen ɗe kamɓe waɗɓe yimɓe pulaar ɓe mbi mi so jiwɗon tukuno e maɓɓe hande oɗon kaala ɓe mbino ni jeeya to Albani walla Fawzani walla Muzammilil Kafiri walla Usaymini la'natullahi alayhim ajmaun wala kafatin ɓe huɗaɓe on gaddi jimmi maɓɓe yomi jig sona windude e deftal maɓɓe ndena won dambala eɓe jedda hadiseje eɓe jedda waliyagal eɓe jedda suufiyankagal kañum woni diine kala mo wona suufiyanke wona diiniyanke fala budde Allah ya wona si tawi suufiyankagal ke ko hebbinde zikrullahi buratan wa asilan e dendagal gueɗe Allah yettorte fof ko ɗum tan woni suufiyankagal goɗɗum ala seereɓe meɗen Fuutankoɓe alhamdulillah rabbil alamin ala hen baɗɗo hen yimre neɗɗo daro janggoya to kuyti walla jagata lagare walla jangga ha ande maayi fof itta hen konngol gotol e nder jimɗe pulaar ɗe ɓe jiwɗe yo ɗum ɗo ala sharia wona gonga mubtadi en ko puɗɗorɗen Cheikh Moussa Camara Ganguel nan ɗon yimɓe joom nan han ceerno Alhassane Niang ceerno Alhassane ceerno Boy to woda bere sharia hoore o yimiri masala goto bendol gotol goto ala yimre makko hen teere ala ko o yimani e masalaji sharia wona e gurdam ala ko o yimani e masala gurdam ala ko o yimanani neɗɗo e andude Allah e settide Allah e settide waliyaɓe muɗum fof e dokke makko e annabi sallallahu alaihi wasallam e dokke muɗum annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo hay yimre makko e goto ittata so tawi a yi bange maɗa ñaamo ceerno Abdourahmane Alpha Sall banaji rahmatullahi alayhi gonga ngaari goytire wero muɗum jimɗe muɗum de yimɓe hay masala goto yono kamɓe anƴe waliyaɓe anƴe waliya Fuutankoɓe ɓe mbatti dallinorade yimre muɗum mayde bonde daldore Fawzani walla Albani ko daldore ceerno Abdourahmane banaji ko wuccinori ɗum on jiiɗa ko yiɗi ko nangue kunde moɗon on wi suufiyankagal ko bolle puyti janakal ko bolle puyti holko dallinortoɗon jimɗe suufiyankoɓe holko dallinortoɗon jimɗi almuɓe Cheikh Ahmad Tidiane e ɗemgal moɗon mbaɗi e jimɗe moɗon mbaɗi e sere moɗon ɓe mbiɗon ko sunniyankoɓe suufiyankoɓe ɓe gona suufiyankoɓe mbiɗon sunniyankoɓe jeeyaton sunniyankoɓe kam mata sunna kamata ko Allahu akbar assalamu aleykum ɓen mbawa yimande on kam koɗon dewra Allah walla koɗon jokkiri andam gadde jimi ceerno Abdourahmane Sall rahmatullahi ɗi o yimi ɗi guitti hen kelme goto men o haɗa kanko yimi waynima dental juuɓe faade makkata o haali hen jaadu makko werda makko eko arti ko fof eno o juurori annabi sallallahu alaihi wasallam ko eko o yeehi haw arti e fas ko eko arti ha ɗo ko guitti hen konngol gotol mben ngol ɗo sellani hay so ndendi on mbawa ɗum no ɓaari ɓeɗo ko ɓeɗo gañɗon ko ɓe mbiɗon ala
joni ko wala neɗɗo kay so felliti ande neɗɗo walla ande ko ummemu ala ko dalnoto konngudi muɗum ko gonga sitta sorawol jahiliya nan ɗon walla koɗe 14 yimɓe to sorawol jahiliya ɓiyan footeɗo potiri ko jimol gotol annabi sallam itti e jimre maɓɓe kamɓe nam ɗum nagata witti ko jimol gotol ɗe antara ibnu shaddad so heewi wona ɗiɗi ɗo antari mbaɗa ñalda e heege moɗa walda e heege hami heɓa ko teddi ko Allah teddini hami heɓa hunde teddungal mi ñaama wala gada biitu ala tabawa adallahu hatta anala bihi kariman ma akali mbaɗa walda e heege mi ñalda e heege hande kemmi ɗum fof mi ñamra teddide to wona ko suɓi wona heftude kaake janane wona wujjude wona fadde e balle wona fadde e balle gummotoɗe caggal leydi ala sila makko ko neɗɗo sallam wuuri ko ɗum non sallam meeɗani ñamata tan ko wolaɓe silama muɗum doole muɗum ko Allah yimi ɗum jimol ɗimmol ngol kanko antara ko yanti e ko deftere Allah yamiri nde ɓe ngari on saha Qur'an jippaki o wi mbaɗa merna guitam wa wudduɗar fi ma haala pular mbaɗa merna guitam ɗe so tawi koddiɗam debbo wirtima mami ha o wirno yoto suudu makko to ɗum foti ɓamtude guitam ɗe kanko antarde wini o nde wona l'islam enke yimmingol ɗo jeeɗu o wi kadi so tawi a namdima cuddiɗo makko ene andi kanko meeɗani yidde fitande woyturu sowona o debbo goɗɗo meeɗa yidde ɗum d'accord ɗum noon ko Cheikh Abdourahmane Banaji yimi ko no fotiri ni oɗon mbawi wadde misal mbiɗa sitta sara o jahil nani jahile ɓe jimi waɗi ko jahile ɓe jimi ko guite toon o ga kay ko din l'islam mbimi kadi koye ɗemgal muɗum yimi koye pulaar yimi so ɗon dallindoro kay wini ne waɗi ne wiide cero ko mawnude meta waɗa goɗɗum kanko e ɓuri andu leñol makko on kani andi Allah so tawi o andani Allah o wona suufiyanke o ma andi Allah ene laɗo muɗum andi fof o andi hoddiro holko defta ani jemmul makko mop ala ko dalnoroɗa ma jiidani yidde goppe jimi har pulaar fuuta goppe waliyaɓe so tawi on peni on gaɗe kako fennude koye mon e famdude on gacce famdude imanagal billahi oɗon jedde jowmen oɗon jahawɗon oɗon dallindoro dallaji mon walla haal pulaar walla suufiyanke dallinori ɗo ana amari on tawi meta walla lagar wona la ceerno Abdourahmane Sall Banaji kanko yimi waynima so manki temedere jimol ko seeɗa wonata so manki temedere jimol ko seeɗa wonata hajju ono fotiri ko haali hen ko guitti hen masala goto bangga gongol haali ngol guitti hen masala goto suddiɗe annabi sallam ɓe o limtiɓe guitti hen masala goto sahabaɓe o jiiriɓe guitti hen masala goto mbiyen ɗum fof sellani kalla on mbawa wona o reni ko yimre makko wiyetede Hamdan nde o yahata o yimi waynima nde o arti kadi o yetti Allah Hamdan mi yetti lamɗo bawɗo moronkata jettanmi ko maya nayyi wawata o yimi ɗum o haali hen tawi ɗo o hen fof an 58 kanko nanmi mayre nanmi ene yimi ko 58 nde o gayni o rewi hen ko Ibn Ashur demude sharia ɗe dimmo e korka ɗo e fof nan toon masala goto on mbawa ittude hen ɓeɗo mbiɗo gona ko ɓe ko bidiyankoɓe ko serkuyankoɓe gona wasde hulde Allah e famɗude nedi e famɗude gacce neɗɗo kadi sa ɓuuri anduɗum darde woto ɗum ko dabba sa ɓuuri a neɗɗo darde goto jalɗum darde muɗum raɓɓere on mbawa wadde ko mbaɗi ko kucci noon ahlu sunnate ahlul kitaba sunnate walla ahlu lakara kuccine toon holko waɗi onon dallinoɗo soɗo gandi seeɗa ɓe fuutankoɓe fof no potiron gandi walla goɗɗo soɗo gandi ko nafi ko gase gewiriɗi ko nafata ko ganduɗon ɓe ko nafi sowona wonten ɗon gacce e ko yara oɗon dallinoro re hen ko ceerno Hammet Baba acci re jaw yimi jimi kewɗi kaala jimol gotol ngol ceerno Hammet Baba accimi itta hen gitton hen ko ala sharia walla gitton hen ko wona e gonga ko wimi yetti rabbi joom bawɗe mi awwal min o kaadi ɗum fof sifa no fotiri
sifa bani adama no tagira eno mawnirta eno yahata eno yarata fof gerɗo yalta yaranga foylol nam anda hunde on garduɗo faabo kan nefte o yimi annabi sallallahu nam on garduɗo faabe kan nefte yimi hakati cagga ɗum o rewi hen sakket gurdam bani adama maayde muɗum fof o yii kam e gawle poccemo nam oɗon dallinoro ɗum e waji yimɓe goppe ceerno me baba ko suufi en kadi ko tijani en ka alhamdulillah rabbil alamin nam mbele so tawi ko so tawi ko Cheikh Tidiane addi bon e Mali mbele nelaɗo sallam nde ari Madina to nawara nde holko woni ɗon nam ko wiyaɓe ene laamu hade makko yaa toon e nel kanko addi bone Madina yimɓe ko haɗi ɗumen seɗa kaala ƴewto ko kaalata ko mbasa haalta mbele ma fitta ɗum e yo bon nam Cheikh Tidiane naatirani Mali diina islam ala kala battuɗo e lawol makko islam kanko o yamirani islam de o yamirani jihadi ala ɗo yamiri hen jihadi o yamiri ko istighfar o yamiri ko la ilaha illallah o yamiri ko salatu ala nabi ko ɗum ɗo yamiri nam o yamirani de pelle walla mbare walla kefte walla ngujje ɗum ɗo ɗon so tawi ko o yamiri ko ɗum ɗo woni en harmi walla ko musiba ndeke ala aduna o fof ko musiba nam musiba wonta nattu ha maya gande ko allo so tawi Cheikh Tidiane ko eño addu Mali ko ɗum Cheikh Tidiane wiyani mbare ɗe mbarindire ɗe coppodire wo innama so tawi jomum dewi belammaji pittali muɗumen ko woni joni aduna he ko goto fof en yaha ko welɗe belante fittali mum ko to gonmi walla ko ga gonmi walla ko ga gonmi nam ko wondimo e ɗum kanko a haali ko mbiya astahfirullah juule e dental ñiiɓe e dental jarlodira e jafodira fala budde noon sarɗiyeji ɗi bat ɗi watti ɗi waɗi hen ɗi e lawol makko ɗi ɗiɗa ƴeew hen sarɗi goto malda e sari nam so tawi haɗma yeddude sarɗi goto ma waɗi hen e laabi ɗi so tawi kongo waɗi so sarɗi goto haɗma yeddude ƴeew goto e Tidiane koɓe namda ɗum mbiya sarɗi tel nam min fodde ko dokkami ko sa namdi mamme sarɗiji ɗi ko weñima hen walla ko anima hen walla ko worti hen deftere Allah walla ko wona sa namdi mamme haalante numéro am 46 85 49 80 46 85 49 80 46 85 49 80 nam 47 13 86 04 47 13 86 04 kala ko anima e lawol Cheikh Ahmad Tidiane sarɗiji ɗi waɗi ɗi haaldi mbaɗa wirti nana e ñaam fof e juuɗam fof nam mbaɗa futtim garam mbaɗa darma kala no jiɗɗa hen namdoro wona haare wona dugo wona haydara sa addi namdal ma ɗum poɗɗa addirde fabata bami jabore ma no poɗɗa jabude kala no gaddirɗa namdal ngal no ngal wayi welde fof ko jabortoma ko ɓuurata welde no ngal wayi anade fof mi jaboma kadi ko ɓuurɗum anade no ngal wayi mettude ko fof kadi mi jabotoma kadi ko ɓuurɗum mettude sowona ko an yatirta caggal mi yatirta caggal nam abada wona gonga onon bandiraɓe halpulaar onnaɗoɓe halpulaar tina garta hakkillaji moɗon ɗo ko mbero suufiyankoɓe sakko kureji moɗon alhamdulillahi rabbil alamin fuuta ha hoore e hoore ko woni hen ko ɓuural gongal hen ngal ko hen tan mayere ko hen tan tawete nam ɓeɗo seremɓe wono ɗo minen tan ceerno Abdourahmane Banaji ceerno Ahmed Baba Acci nanɗo sakket ceerno Seydou Nourou Ba Paari Gallo ceerno Seydou Nourou goto Mouhamadou Lamine Paari Gallo gille makko ɗi wi hakkude makko e annabi sallallahu alaihi wasallam gitti hen konngol gotol mbiyen ko sirku walla ko bida gotol yidde makko tan hakkude makko e annabi sallallahu alaihi wasallam no mbuɗo ma yantaw kala ko nanɗon hen kadi on paamani walla ko haalen ko mbiro haade mo wiide sirku walla bida walla goɗɗum téléphone nam baɗɗo capanɗe nayi tel dewɗi walla capanɗe jeegom yimre fof ko faati annabi sallam yimre nde wati hakkude makko e annabi sallam nde ala jimɗo nden yimama ha wayno leydi o ɓuri mo yimi ha wayno leydi kono gelliɗi o yimi hakkude makko e annabi sallam min guitti hen toɓɓere wotere mbiyon ndede en haɗum walla goɗɗum wona mbiɗon ko sirku mbaɗe nam ko waɗi yimɓe so janggani tan ndeeƴa goɓɗo kafon muɗum subaka law mbiyon ko sirku dañƴi wotel kesel wona feddude mbiyon kadi ko sirku e wala hawla wala yo banere wono no sirkuji moɗon nam ala fo ɗo juɗo daɗata so tawi kadi suufiyankoɓe kadi gona dine ko holko jagaton kadi e jimmaɓe holko dallinoton kadi e konngudi mabɓe
ko gonga ɗon dalnoro kay arbaka ene kol ene arabe ɓe dalinoro kongude walla yimoɓe walla ko nandi hen kono ɓe gaka ko halpulaar ko kaali fof ko halpulaar kaali ko sharia nam alhamdulillah rabbil alamin ɓe ene gandi sharia ene jangi sharia ene jangi jogguɓe lawol Cheikh Ahmadou Tidiane ɓe gandi sharia ko welanima tan welanima kono ko heddi woɗa acci e yiyede sa yiiɗa wiyede woto wiyat sa yiiɗa biskide woto biskit tan nam sa yiiɗa ƴettede woto ƴettoto sa yiiɗa yennede woto yennu so tawi maayiɗo yennetake walla goɗɗum maayiɓe ɓe yenno toon ɓe nan ɗon nam holmo yennaka ñanden tan heeɗima e vidéo ji he Yunus ene haala o wi wonde Alaji Maseydou addi allahumma salam te 1950 o ardi ɗo e Bunumar ɓe Sharif kono Bunumar addani allahumma salam ande kay majjere hangede huuɗede e wonde kefragal ɓurani ɗo nam Alaji Maseydou so addani allahumma 1950 mbiɗa ko anele sey nuru mbat dukkida wirdu mbadda muqaddimeɓe mbiɗa nden on saha allahumma salam ala ko Alaji Maseydou addi mari Alaji Maseydou wona neɗɗo nam mari wona julɗo so wona bonneda golla fasiga golla nafa oɗa keferago sindo ka gando kay aɗa anda kay so Allah majjini neɗɗo kay majji ha wumni ɗum an anda mbaadi neɗɗo no wayi a anda ko yata holko jennanta ɗum nam son jenni terama min jenna babira mun son jenni sara min jenna sare moɗon min Alaji Maseydou ko tanam Alaji Maseydou mbeɗa addu diina ko wona gonga ko an wonata mo wona gonga an wonata mo wona ɓi gonga kanko mo wona ɓi gonga mo wonta e gonga Alaji Maseydou ne sallam ko heji ne sallam ina sallam de koy waɗi allahumma salam sa yari wala na wuccu ladde nam Alaji mbiyono ko sunni en ko Alaji Maseydou adda allahumma salam biya wona sunni en e Bunumar ari ɗo ko Bunumar addi sunna ndelo sallam kay hecci Bunumar hecci Alaji Maseydou anni kay galɗo fasde agal ɓeɗo ha fasige ko ɓeɗo mbiyata ko sunni en koɓe nam so naate jinnaɓe naate mon ha bona e Alaji Maseydou 50 onon fof ɗen kadi ƴeewoy kasaraji ɗi mi takarane wonta min heeɗi min yi e o jojjeɗo mbaɗa nam saha fof kala nde hunde yeehi ha wiyene deeƴa gaddon kene lawa yimɓe ko korka dari ko gaddon ɗon ko kasaraji Cheikh Oumar Dia min jabata kon hande min de mi jabata kon hande mi jabata kon jabba sabu ko aduna ko fo jabama jaltine ko jabako nam jaltine kala ko min nanno min de kala ko nanno min mi jabima ko heddi ko non ɓaade neɗɗo yo woy meeɗani kono woto way harani gacce seeɗani yonadimo nam haaji maɗa ko jaado so jiiɗi mbatton hande mbatton janggo mbatton mbaw janggo ha oɗon gaddu ya Yunus gacce jambude ndo ya Alaji Maseydou ina jangade ali Bunumar min Alaji Sonur mbatta muqaddameɓe ko nafi ye on saha Bunumar aɗi kono allahumma salam ala ko Alaji Maseydou kay ko addi fof idi ummori koto Allah nam ana addani bamma addani yumma addani yumma addani holko toñanta Alaji Maseydou huyma konma to sappo tuute hoore goto leppat nam Alaji Maseydou so pelti jabata hande Yunus e ko bonnata e sere ɓe noto ko waɗan leppat mi haalni on goppe mi renti on waɗoɓe ɗum ɓe toon modifié ɓe kajuɗeɓe nam kajuɗeɓe yoɓe ndeeƴ allahumma salam so tawi an Yunus andano walla jogoɗan addude ha hande mayɗa fof ko allahumma salam ko nelaɗo sallam waɗi wona Alaji Maseydou waɗi wona Alaji Maseydou waɗi allahumma salam nam wona kam waɗi allahumma salam ko annabi sallam ɗum ne kadi koye seydana Khadijatu bele makka nde Allah neli Jibril ana salmina ɗum nam ko toon duwa waɗa sa anda seydana Khadijatu koye wona annabi sallam ɓe kay kecci Alaji Maseydou yan 50 e ɗo aɗa firti guito mandar ha wumi guito ko tiiɗe ɗum jeete ƴeeɓa so yimɓe gaccama yo gaccan son gaccanama gaccino yimɓe waɗoɓe montasuji ɓe goppe montasuji mbatton ɗi taw ko montasuji gaddo e fitina ala ko dañoto hen ɓe mbatton ɓen kala ala ko dañata hen ɗum deƴƴude e haalde fof foti min ko jabotono mi jaabima ko kala num mbaɗa haala jamma ñalaw mbaɗa haala somi defti hen ko oɗon tampina koye moɗon tan koɗo wonno tan woni son toñi dabotoɓe oɗon gandi koye jaboto ɗum
son toyi serambe oɗon gandi ko jaban ɗum son gandi son toyi Cheikh Tidiane oɗon gandi ko jabana ɗum nan ɗon tan ha hande nam wona mbaɗa rutto e ɗum ala ruttade gool walla wattande on jewte goɗɗe ɗum hay hunde Allah ko nafata nam radio Mauritanie gila fuɗɗi faade hande goto nan ɗemgal am on jogora nan ɗemgal am nde tawno so tawi koye lawol jahan ɗum koye